Sénégal njuule. Njuule o, Sénégal yaayo ko leydi diine. Njuule, Sénégal njuule. Njuule o, Sénégal yaayo ko leydi diine. Njuule, Sénégal njuule. Njuule, Sénégal yaayo ko leydi diine. Cakkoɗen, muddaɗen, kooren, Sénégal njuule. Njuule o, Waɗa sanji, annda problème ma ko ɗum. A ñaamata. Wallahi baaba, mbeɗa ñaama. Mbeɗa ñaama. So mi dañi debbo mo jeew. Hey, bone, bone jamma, bone ñalawma. Tuya ko problème tan sur problème. O, gel jimi yeeso ka kulmi ka, ko futtinim gil ka seeɗa mum. Problème tan sur problème. Mi dogi haa mi tampi. Aɗa anndi o nayi an ka cukalel tokosel. Koto ngarmi ɗo galle ko haa jooni waylaaki tawi. Enen baaba, an kam tokram haa jooni a tawi. Inchallah, ma ar. Kanko mi yaare ɗiɗo walla tato ka. Ma ar jooni, inchallah. Ma ar jooni. Kay, a funtam on kam cikku mo hakkunde mon way kono kafe ngala suukar ni. Kafe tan mbaɗa suukar wele yara. Wona ɗum, ɗum ɓuri yiɗeede, ɗum won ko annda. Ɗum won ko annda. Funtam kay so ay hannde an yonta funtam. Mara ko a faydir cuura e surgaajo, cuura e rewɓe resaaɓe. Ɗum faydirɗa. Ay, bamma ko nan ɗo. Babiraɗo mi heewi bone haa maayi. Baba, acca mi suuro. Koppa fof. Ko mi tikkande ma Hawa. I, pourquoi pas? Hannde mi wayata de, kono holno mbaɗda Hawa o ne resen ma deuxième femme? I, baba, ko mbawmi heen? Taari kam de, sa min kam mbaɗa anndi ko debbo. Fem-ma tawon, joge-ma tawon. O, aɗa anndi, mbeɗa anndi ba, o joom galle ma, omo yiɗi cuuraay. Waɗan ɗum cuuraay. Ala fof ko waɗantaake. Mais heddo kay joomum hankadi so yiɗi goɗɗo, ala ko mbawɗa heen. Ka debbo hono kadi mi sikki arta taw kam machallah. Mbaɗa woni gile ɓakke ne ngoni kecce haa machallah, min darni galle amen, min pewni ɗum haa wayno jam. Debbo goɗɗo ara heen tan hannde janngo tan fina yaltin kam galle. O jodde makko suka. Ala mo haydara dañani. An ɗo de. I, machallah. Ɓeydu goɗɗo. So Allah jaɓi. O adda ɗum équipe nationale e l'Empereur Saoud. Hoto woppu. Adda ɗum jibin tan. So Allah jaɓi. Hanki, haalma bamma hanki seeɗa mi waram ndo suudu. Ayi. Jaltimi jaasi, o wi ko, o watti wiide ko baaba. Ayi. Kadi ko baaba. La ilaha. An kay jooni. Omo hara karaɗi. Sa fo ñitte makko ñalto ñaama kaw kay. Yo Allah tan. Ayi jooni, ngoppe haa njahon nder. So njehii nder tan hollum hoore ma. Imo holli mo. Mi yalti jaasi kaw. Yaf, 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 yaf. An mo hurri taw ma. Mo holli reedu, kanko de ko. So wonde e ɓiyo, ala fof haalata kam woni ni. Ko ɗemngal bolol. Kanko e ɓiyo. Aɗa anndi ɓi kay. Gilam yawa hin. Non ɓiɗɗo o yewde bon. Cumo. On noon, ewo, hannde noon. Ko defara? Defan ko demata. Demata. Wonata fuudu kay mi ñaama demata, mara ɗo kay mi ñaama demata. Wonata, wonata. Wonata. Maare gejje, ñebbe. Kay ñebbam de, mana mi addiri ɗum, ngaddiri ɗum. Baaba galle totti ko dépense mum nde yaara nde, totti ko dépense mum. O wi ko yo defane domoda. Min goƴa baaba galle, min goƴam ko hooram. Min ko mi bamma. A foti waɗande walla a fota waɗande ɗum? Gonga ni ene woodi, mais wona ɗum ay baaba galle, so mi defanani ma hannde domoda mo heewi caɗeele. Mbima mi ñawda galle ngal jiɗi ko maare gejje, ɗum jiɗi mbaɗana kam. Eyi jooni ala problème, ma waɗan ma ko. Eyi ko ɗum kay. Inchallah, inchallah. Ko haydara dañ kaw, ko bamma haydara dañ. Neɗɗo yaha adda banda no wiyete kadi watte 112. Mi seni ala. Pamma ko mi réglé mo, no monto réglé seni. A ya ndosumi nafma mbiya kaw, kaw, kaw. Mi kay watti wiyete kaw. Nani? Ɗum sa waɗi ɗum, a dañat galle. Kanko omo wawi yaltude ka, o dañat haydara. Omo wawi yaltude. Min ne geni kerki de. Min ne geni kerki. Tawi mum noon, har pulaar bi ɗum si sore, parce que dafa nduro dem ka fàtte. An kay ka jijji. An baba ha joni, an kam, an ha joni tan mbiɗa an kam, a wonti tan jolfo tan. O wawa wonde de makko suudu ko. Giɗo wi addi ñebbe. Hanki o bonni suudu, omo riidi tan, omo riidi tan. Hay tan ɗum koye neɗɗo jeeya. Ɗum koye neɗɗo jeeya. Ala, ala. Ɗum ko maladie. Ala. Ɗum ko maladie. Alhamdulillah, yaltini. Ɗum ko maladie. Wawa wonde, wawa wonde. Hiɗo miijiri haalande maayi. Omo yana yasinaji bonɗi, bonɗi, bonɗi mo Allah bonni. Te onon tan e nder suudu, sa oppani, omo neegini ñande ɗon yaasi no ɗedduma ɗon ha maaya, juwo to mo tinani. Koye mbiɗa rentinma baaba en bandam. Ɗum yiɗa ɗum, ɗum hulbin kam. Ha ɓooya. An, omo sama yaasi. A haalanta kam avant mbiɗa respect makko. I, accum ɗon, wona onon ngoni suudu, an kadi lela bangge ma. Accum yo riido ha weeta. Ala, ala, ɗum wona miijol. Waɗe suudu séparé. Wawa wonde naddune, naddune suudu séparé. Wawa joddude. Aɗa holto ɗo ɗeɗɗan ma, holto yona yaasi. Sa hebbinima ko gulaari, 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 gulaari. A yiya radio makko ko fulɓe bondi, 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 fulɓe nden. Affaire Abou Djouba en. Ɗum boy. Fulɓe nden, woppum go fof e gurdam mum. An noon ka pa jantal, pa sénégalais, kima xam boobu noonu. Wallahi, wallahi, mais nak ñamema ke. Duma xeex de. Xam naa. Fekkee day daan yaas moom. Ew. Kon bàyyi ko si côté am. Eyyi. Kadi haala men ko Xamal lu lay mënta wax daal. Jural fii équipe nationale ak remplaçant, man maa ngi dem, aw ma temps. Inchallah. Dégg nga? Jural équipe nationale. Doo changé. Ana changé ma. Yow ni nee ma noonu. Yow ni nee ma noonu. Anani tan ko wi ko. O kay ko barɗo baaba. Ɗum tawi baaba, baaba ndi ko arede baccini. Muhammad ya Rasulullah. En mbi Sénégal ko leydi diine, leydi l'islam. Assalamu aleykum. Maaleykum salam, baaba. I, acca. Naam. Machallah, alhamdulillah, jam. An ɗum ko wayi? Ko ñebbe. Ha? Bottari. Bottari? I. Aɓe yiɗi domotaade waɗe ñebbe? Baaba mi wiyam defan ɗum maaro e ñebbe. La ilaha illallah. An, acca. Galle ko galle walla ko baaba ma jeyi galle o? Alaa baaba galle. Baaba mo yetti. Oto wiyam alaa, an, ɗo ko min jeyi ɗo. Baaba galle, war sis anen ay koɗo weewi muñande. Acca, ko min galle, koɗo weewi muñande, fota janngo. Mi defan ma dogoda ko jiɗɗa ko, gasi. An ko jimmi ko, joni ko baaba ma yetti ko ɗum mbatta, min ko jimmi ko kadi a watta ɗum te kadi an ko min adduma. Anen baaba galle, oto yejjit kadi baaba am anen ɓooya ko yetti. Ɗum alaa ko wondi men, acca, ɗum ko wondi ko men. Ko ɗum ne weeɓi muñande. Eh, Dia, Dia, accu, accu, accu. Dia, Dia. Salamu aleykum. Aleykum salam. Dia, sabi Allah. Ah, joom mbaɗata ñebbam? Fattan, fattan. Sabi Allah, Dia. Ko mi ñaagi ɗum, tawɗa ko gallam, hamin ndeeƴi, hamin pija, hamin jala. Aɗa waawi arde ɗo, ngona ɗo fi sabilillahi, ndeeƴa, ko min njiɗi ko, ɗum ndewa heen. Bismillah. Sa anndi a waawa, pardon, e porte grand. Faama ko njiɗɗa. Ko njiɗmi, debbam o ko min resi. A resani. Ko ɓiyam. Ka ko ɓiye. Kono ɗo, ngal, ɗo gallo ko digal ko min jeyi. Kala ko njiɗmi ko ɗum waɗde. Salamu aleykum. A nani? Ɗum ko ɗum waɗi? Fat seeɗa, fat seeɗa, fat seeɗa, fat seeɗa, fat seeɗa, fat seeɗa. Aɗa wayno colel ɓornugel ni. Ala problème. Yeɗa seeɗa. Ñebbe ɗiɗi a ñamra hen, a mawɗa ɗo hen, ko njiɗmi defe, ko ɗum defere. A nani? A wawa arde mbiya aɗa juge gallam. A nani ko kalanmami ko? Eh, yow kay, bu ma ñëwee, nga laaj la ko kewi, haalam ko kewi, ko kewi o honɗum? Eyyo. Fadam haala, fadam haala, a noddi kam, a yiɗi nodde. Hor haala, hor haala, hor haala, hor haala. Galle wona ko gallam? Eyyi. Ha? Eyyi. Ɓe rewɓe, wona ko rewɓam? Rewɓe ɗiɗi ɓe fof min jeyi. No woodi, no woodi. An kam bamum Hawwa. Eyyi. O ko bammo. Eyyi. Ha? No woodi. Ko jimmi wona ko ɗum watte? Eyyi, no woodi. Ha? No woodi. O pourquoi mbi debbam yo def domata, kanko wi yo def ñebbe, ñebbe. Mi ñamata. Te kadi ko chômeur. An sabi Allah, mo ñebbe ma a wawa moftude ɗum. An galle fof a waɗi ɗum ñebbe. Nder suudu e ñebbe, waaño ñebbe. An a tampini men e ñebbe ma. Ma, ƴeew ɓiyam o no wayi, ko ñebbe ɗe jimmi ko fayta. An a wayi ɗon no Salamu aleykum, yow laay wax. Ñebbe ɗe pour paytoɗa. Yow laay, yow laay min ko wax. An kalda tu. Ci façon. Seeru, seeru ko. Amalu la benn sens. Amalu la benn sens. Papa mayu la jam. Eɗem seeɗa. Eɗem seeɗa. Eɗem seeɗa. Eɗem seeɗa. Salamu aleykum. Ala ɗum, onon hanki ɗum, ala, ala. O haala ɗum ga, o haala ɗum. A yano. Min o jogii décision. An foti seeɗa ɗo, an foti seeɗa. Ƴetta galle o. Ngan, aɗa anndi kadi wona gootum. Cukalel e mooɗa aɗa anndi wona gootum. O kam ko min yiɗa. Amul cukalel e mooɗa. Ɗum a hoto sisɗo. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Kii ak caam bi 7 mètres ak genn wàll liibar. Nanu may jàmm ak ñebbe. Yo. Nanu may jàmm ak ñebbe de. Ñebbe ñamata ɗum. A bonni galle o waay. Ñebbe ñamami. Ñebbe, ñebbe, ñebbe. Wona Fuuta mi ñaama demata, mara ɗum teeru mi ñaama demata. A yira ɗum, aɗa way tan no kuɗel balɗe, an kay fota ñaama ñebbe fota fayro. O Fuuta mo ya. O bonni galle o ñebbe. Eyyi, ɗum kam wona sisar ɗum. Dia, Dia, sabi Allah hoto seernam. Hoto seernam gallam. Dia, hoto bonnu gallam. Ala hannde kam ɗe defetaake. Ane, ko mbiyam ya saggin, ko mbiyam ya saggin, ko saggin ɗum. Te kadi mi haalan ma, mi haalan ma, heɗo seeɗa, heɗo seeɗa. Allah ne seedi mbimami, sa watti ɗum, daande ma ka naworo ɗum. Wala nen baaba galle. So mi yii ma mi ya waɗ hunde a waɗay. Ko est-ce que adra, ko est-ce que adra, ko est-ce que adra. Nen baaba galle ƴeewa. Jaabu ne, min so waɗani ɗum création a resata mo. Paama ɗum kam. A keri, a jiɗi keriɗa mbaɗa bone. Baba Accu. Garɗa gallam kara woya, yo mi hokke. Accu. Ha? Kanko rewe yam. Accu. Kanko rewe yam. Ma jow, ma jow, ma jow. Kanko rewe yam. Ma jow. Eyyi. Min de kam mi accumi ma won. Sénégal ya yo ko leydi diine. Juule, Sénégal juule. Juule o, Sénégal ya yo ko leydi diine.